po de fosi minanyonas doya liman dulu de senang goden o ardoya jauh mo pasaha po se mang tana intim daya berni wa mang to de minas timi doni doya ya masumu jomodun ing na don les doya jauh karu dururi modun hokka don sahoya jam wala saufa yudi kama mududa kaya muy panama ko di ko minwi soya ide ma anya mi do iberni di am don laya domino mi ma mustafa sa iwo sebi oya jama kino tuwan ko gal mong don lema tampudo jam do bito dindi tere de don soma ungo to wurti maunan yande goni harima min bo misakan bolle hidde ko mang tama al mabdani irabe don yo dam dama koy di am ko ne dayam ma der sare ba mi di ma bunta kan den bo mi di adoma mi wanda ibo be modun fe oya ashaboma tomu mai rayar dam gam sai ida fatima mujaba am yainam be na yayi nuruma fahmo derma yo madayam ulo donina sunna mawadi mi dongo boni emi pina imusini juri di mangtore mabi bedana makuma afirini amin jow bebiyeji jana jow mukilanta hosi unordu odon una minni makke jo aladde o fidoyi bana min bomi wardi be gimɗiɗa hamdoyi nana yahuɗo isra'u hayotti fatadalla dana mi masi ha nder mami tinni mi waɗoyi fana inde ma a heƴini dina sai yadi be duna fimdere woɓe labbi amadou a sumpite har kama sai gari ɓe warti se ɓe ɗo figiteya tarsino yiɓe habdan ɓe bafo sarfite amadou ɓeddi wangugo da oɗɗon ɗelliteya shamsul haqqi da ɓe gaɗo maɗon sakiti ɓawo maɓe matkumi ɗon tokkiri woɗa giteya iya utulade giɗɗo ɓe darɗe nde jammaleti matkuma ɗum teku wana wancuɗo ha filitiya goɗɗo ko wiwol wande mustafa fofonditiya sebbara hawa wol waytimmini famam petiya mantugo ma ɓamtan goɗɗo ha dow otowa kugal ma tan mi joɗi ha mi ɗumiɗɗon huwa accuɗo leddi eegi asama yaɓi hawa ɗo hato nangi gaño ha daldal oɗon yewa konnuɗo muktaru fu ɗum posaru ɗonowo ha ko ɗume on yewtimata ajaba oɗon fewa hakkulunu jawmu laɓi tata o sorki yuwa lotuɗo liri to ɗe yorini se o sowa nagge to jarli to a ɓaddite gesa ɗey hawa hakkilani gayɗo no laaɗo ɓaluno bandawa allah ɗum no kolya dew amadou giɗɗo amma alul bayti be ashabu ɗo nder ɓerege am se walo en ban sherti jani moɗon arediyam a senegali sheikh barhama aya baba am baba jelani
yo lami donjo gima seyo amma baba jawai adun jodi ha saka fere am shedda hiru usman bauchi on shehu am murtaba umar almadda honi inde amma sai da kubra ya pendo di baba am Allah afa ban fabule nyulbe ini da